Oriental TV, salam alaikum yen ñi di seetaan Oriental TV on calminama on juurama on jettama to gonɗon e to gonirɗon foof e surtout onon wonɓe salongaji ɗi walla wonɓe sara gandanɗa galleji mum no jooɗi no kuccite écran Oriental TV mi garte moon hannde jeudi ɗo e nder Oriental TV émission moɗon biyeteɗo Jakarlo ñu ngi leen di bëggee di leen ziar yéen ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan en live en direct fii ci Oriental TV suñu émission mi ngi tudd Jakarlo chaque jeudi à partir de 21h jëlee ko ba 22h wala 23h li ko tegu tuuti waaw ñun moom nu mu neexee rek dañ koy dañ noonu lañ koy tàmbalee. kon donc balaa rek may sori d' abord ndeysaan xam ngeen émission bi nag di joxoon dafa am kum ko bokkal kooku di l' enseignant Yoro Sy nekk fële ci école primaire école Goudiri 1 voilà moom mooy gunge à chaque fois ci émission Oriental TV ndeysaan ànd ak ki nga xamante ne kooku di. Monsieur Dembélé nekk consultant fii ci Oriental TV c'est-à-dire émission Jakarlo ak Elissi moom xam naa mi ngi ci yoon bu ci kanamee tuuti moom tamit dina ñëw dugg ci fi nga xamante ne mooy ci biir émission bi moom tamit kooku di suñu consultant ndeysaan bu leen fàtte nag Jakarlo chaque jeudi day ànd ak ki nga xamante ne kooku di suñu benn ci membre des forums civils la moom tamit mi ngi fii mi ngi tudd tey Mamadou Racine Thiam wala sax kaay xamee ko monsieur Thiam ndeysaan moom tamit di jàngale fële ca privé Amadou Mabo moom tamit ñu koy bëggee bu baax kon donc mbokk yi balaa ñuy sori rek ñuy wàccee li nga xamante ne mooy thème bi d' abord directement ak gis-gis waaw gis-gis bi rek la ñuy jékkee bu ñu jógee ci gis-gis bi ñëw directement ci li nga xamante ne mooy thème bi gis ngeen jeudi bële émission amoon na waxtaan ci li nga xamante ne mooy difficulté marché bu Goudiri waxtaan li nga xamante ne encore tamit mooy tata yi nekk ci li nga xamante ne mooy marché bu Goudiri yan solution la ñuy wut ak naka lañ koy defee ba nga xamante ne encore tamit waa Goudiri mën a jàppalante ba ñu mën a defar li nga xamante ne mooy marché central bu Goudiri balaa ñuy sori rek dañuy jox kàddu ki nga xamante ne kooku di Yoro Sy moom laay defal émission bi à chaque fois mu nuyoog gars yi nuyoog ñi nga xamante ne mooy téléspectateurs yi nuyoog tamit ñi nga xamante ne vraiment ñoom dañoo bëgg jàkkaarloo bi te duñ ko mës a tardé duñu mës a bàyyi seen yitte dañuy bàyyi seen yitte du moins di ñëw di seetaan li nga xamante ne mooy émission jàkkaarloo bi fii ci Oriental TV balaa ñuy sori rek dañuy jox kàddu ki nga xamante ne kooku di Yoro Sy bismillah ma ɗo e nder Oriental TV. merci El Hadj kiire jaam bandiraɓe seeɗaɓe daroɓe programme uji Oriental TV télé localité men télé diwan men no gowirɗen waɗirde ni tan alkamisa foof e émission mon Jakarlo ɓami 21h ha fawi 23h en garti ɗo kadi hannde émission he eɗen jetti Allah noon nde o rokki en kattande e bawde wawde artude ɗo e émission he comme no El Hadj wiri ni ñande en puɗɗinoma wadde émission kono noon en keɓani jokkidde mo hannde noon eɗen ɗo gam jokkiddemo e hestitinde aussi gis par ce que gis mo gadduɗen ñande no e gis mo gadduɗen hannde o wona gotum mo ñande no yewtanoma donc hannde eɗen gaddi gis goɗɗo donc batten ɗum e toɓɓere nde gadduɗen ñanden nde tan woni ko fati affaire jeere nde ko ɗum jewtanɗen ñanden hannde kadi ko ɗum jewtaten no wowiri ni eɓe gowduɗen wadde ɗum ɗo ɓe woni Racine Amadou Dembélé Eli Issa Gassi mo gandanɗa ko naati e studio he ko ɗum woni ko jewtaten ko jewtunoɗen ñanden ko ɗum woni ko jewtaten hannde en continuen yewtere nde tan ay El Hadj ko ɗum woni ko jinnomi haalande bandiraɓe. Voilà, merci beaucoup monsieur Sy min beltima no feewi machallah ne kadi vraiment dafa bëgg goxam bëggal tout simplement le développement du département de Goudiri avant tan eɗen goɗɗo directement e dokkat konngol hono consultant men monsieur Dembélé e ji sah Eli ari joni mbiɗa andi ko embouteillage o jaggi mo fama kanko ɗeɗo bolle mo soodi auto goto mbiɗa andi ko ɗum ne gatamo e o tarde pour arde émission he monsieur Dembélé bisimilla ma micro. Merci El Hadj a salminama juurama en calmini aussi dendagal département de Goudiri ha tenti e nder commune de Goudiri en calmini jinnaɓe ɓe foof en calmini sernaɓe wonɓe e nder département de Goudiri en calmini kala spectateur joɗiɗo oɗo instant ene huccete Oriental TV ene dara émission Jakarlo donc no mbiruɗa ni tan hande ko thème mo gaddunoɗen ñande no woni état marché de Goudiri surtout so tooɓi holno jeere nde wayi ko ɗum wo yimɓe woni ko kalata hande emi continue émission gati ñanden en puɗɗinoma kono taw courant coupi en patti kadi hakke minute aji capanɗe tati presque on peut dire 30 minutes courant artani après noon mbaɗɗen jowɗen émission ha hannde donc ɗum tagui hannde en gartan e oɗon ndeɗon yewtere tan continue ɗum
ɗum noon en mbiyan yimɓeɓe tan bonne émission merci DJ Hot. Voilà, merci beaucoup ndeysaan monsieur Dembélé moom tamit consultant nekk fii ci émission Jakaarlo dañuy jox rek ku ci mel ni ndeysaan Mamadou Racine Thiam nekk vraiment kanko wattuɗo représenté wa Forum Civil Mamadou Racine Thiam bisimilla ma annen kadi e nder émission Jakaarlo. Salaamaaleykum El Hadj salaamaaleykum ensemble des invités donc El Hadj en jetti Allah tawtorede ngollo aussi pour haalde probléme uji Goudiri donc je lance un appel en jooɗiraaki ɗo pour bonnande qui que soit jooɗirɗen ɗo rek ko pour haalde les problèmes au niveau de Goudiri et je pense que sen kaali probléme au niveau de Goudiri ene foti welde hay ndaaroɓe ngati neɗɗo soko tawi a haalnima ko yiyata probléme makko gonɗa ko walludemo pour qu'il passe xam nga à la solution ou bien aux solutions donc ɗum gonirɗen ɗo awa ɗum noon yettiyoma jarama no fewi. Voilà, merci beaucoup Mamadou Racine Thiam Forum Civil no haalir ni machallah haalama yooɗi feewi kadi il faut kadi yimɓe ganda Jakaarlo wona sah hay probléme Goudiri tan Jakaarlo wonirɗo ko foof ko gandanɗa vraiment département mo Goudiri hoore mon e ko taari Goudiri ko ɗum Jakaarlo wonirɗo actualité ji ko wawi wonde fof e nder Goudiri ko gandanɗa vraiment yimɓe ne kaala ɗum ne jewtid ɗum minen ko ɗo min mbatta ɗum min kalta ɗum min mbaɗɗum décortiqué min ƴeewa solution ngaji pour no min mbawi fewnirde min gadden gandanɗa halata men ndaxte benn halat rek doyut bala ñuy sori rek dañuy jox kaddu gi ki nga xamante ne kooku di Eli Isaaka Sy nekk consultant moom tamit xam naa embouteillage bi moo ko jàpp parce que naa dafa jënd oto bu bees tax Eli ñu ngi lay ziar de. Amin. Ok, assalamualaikum auditeur Oriental TV DJ Hot e mbiyatno toon ko alhamdoulillahi rabbil alamin Allah hokki en hannde chance pour wawde tawtorede oɗo émission woni ko wiyete Jakaarlo e mi tawi ɗo ko ganda ko mbanɗen ñanden ko ɗum yettaki Allah haɗi ɗum yettade après courant coupé wonno monsieur Dembélé haali ni e non fof e mbiyat ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin yo Allah waɗa hen moƴƴere e jaam kisal wone men e donc haade min nadde mbundi yewtere nde e mi ñaguma permission mi naata e nder hôpital uji e nder galleji ɗumon to ñawɗo Allah wawi wonde ɗumon ala ko ɗum jaam e cella hawrtade nder activité ji mon e ɓeɗo ɓiɗi ɓe juuɗe laamu ɗumon Allah ɓiɗi taɓenen ha mbawa hawrtade nder activité ji maɓɓe eɗen ñaago yo Allah waɗen moƴƴere woni oɗo ñaw mo ganduɗa ene ari ene hawjini aduna o fof wiyete coronavirus e wiye covid-19 e so tawi a udditi a huɓɓi télé ma a uddi radio ma o fof ko ɗum ɓe kalata donc eɗen ñaago yo Allah waɗen moƴƴere ha oɗon iwa donc en jii kala ko faati e ganda ko feti ko wiyete économie ko ganda ko arate men e ko poɗɗen dartoyde en woodi honko ngakki hen ngakkin ɗum ko ganda oɗo bala mo Allah yaltini mo Allah fawi en donc Allah fawi en ɗum no wiyen yen ndeno mbawen renade goto foof wawa renade no reniri e no andiri no renirto foof comme no jolfuɓe mbiyata rek ko nekk mo xam no muy toje boppo jana xam e yo Allah wan hen moƴƴere ha Allah itta ɗum ɓeɗo ɓiɗi ɓe juuɗe laamu tumuno Allah ɓil taɓanen ha mbawa ruttade nder activité ma Allah waɗaɓe moƴƴere ha mbawa wasde wattude ko wayi noon eɗen ñaago yo Allah waɗanen jaam en puɗɗirima émission bisimillahi rahmani rahim yen gagnima alhamdoulillahi rabbil alamin jiɗi hot merci. Merci beaucoup Eli suñu consultant bi ndeysaan ba léegi rek dañuy nuyoo suñu imam yi nekk fii ci Goudiri commune bu Goudiri ndeysaan fële ca quartier centre ville suñu Thierno Mouadji Niang moom tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan wér-wérle ak Thierno Lamine Sow kagon kadi ndeysaan yimɓe ne ñaagonomo judde balle e ko yiɗi aduna makko kadi yalna ko yalla may kattan bo mun accomplir li nga xamante ne mission bu ko yàlla tënk ak yonente Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jot nan e kuccat tan directement ci gis-gis yo nag hande ko ni arti et je pense que bon Dembélé oɗon ndaara ɗeɗo balɗe actualité instant mbini mbisan min andi oɗon nga nane mi haalnumo mbisan mbiɗa kam so tawi ko pular no wona pular no woodi journaliste goto baɗɗo posé question goto gorko e debbo mum hande ɗeɗo balɗe son daari compte YouTube hande ne waɗi dérange gandanɗa réseaux sociaux ɗi foof
affaire adden hare adden toho presque ton ha e nder waajo arat ha tawɓe e nder studio woni to Senweb to haɓe maɓɓe toon waɗa hunde fof par ce que yo bonni dewgal makko journaliste o ari tawiɓe kamɓe juste gorko to yeyannoɗo ko portable joyete e ɗum ɗoji marque façon fof kanko e demma ko joni noon o lamdiɓe so tawi aɓe daara série idole o woni théâtre baɗo idole woni film oɗon après joni journaliste o lamdi debbo makko o wimo est ce que so tawi guilo resa ha joni so tawi o meeɗi wadde moye yallah debbo wimo non kanko o meeɗa wat moye yallah te ñaandu ko yallah tamit no ummi toon nde après o hucce gorko e direct yesso sara demmo ko o lamdi gorko o wimo est ce que an o gorko est ce que a meeɗi wadde moye yallah depuis ndesɗa demma oɗo ha joni omo jala après gorko lamdimo o wi hakkude ma e Allah hakkude ma e nelaɗo est ce que a meeɗi wadde moye yallah o jooɗi o wi so tawi tan ko gonga jiɗɗami haala o wi si o meeɗi wadde moye yallah waajo lamdimo mande o wi par ce que jour goto omo galle makko madame ne yaltuno ene wanno voyage sehirlaɗo makko sehlum madame makko sehlim dem makko ari nder galle to pour ƴewde debbo quoi tu vois taw noon jammini voilà joni noon no jamminde waajo wi puisque kanko wa jammini o wawata hodde yo walɗo ndeketen no walanno hen nde seytane ɓuuri gorko doole o haal ɗum yeeso debbo nak hare waɗi doho waɗi hande nak gis bi mooy que ne erreur bi fan la nekke ci góor bi te gorko woni walla so tawi ke journaliste woni ko ɗum hande waɗi posé question ngaji ɗum ko sa amane beaucoup de questions hande ɗo e nder Sénégal ɗum tagi handande actualité ko ɗum tan haalte partout dans le monde partout dans le Sénégal c'est-à-dire au niveau national bala ñuy commencé foofu rek dañ koy jëkkee ki nga xamante ne kooku di monsieur Sy Yero holɗo woni yiyande ma annen kadi bon elage yiyandam ko journaliste hande hewani ko amateur ɓuuri hewde amateur pinowo tan hocca micro mum hocca caméra mum walla pinowo tan maɗum waɗa ɗum recruté exemple tan kokkumi ara jooɗo donc on ko amateur comme DJ Hot rek voilà comme DJ Hot comme Yoro Sy comme Racine Thiam comme Eli Isaga comme Amadou Dembélé bon jomum ara tan ɓama émission waɗa fuɗɗo wadde journalisme mais o wona journaliste ko amateur par ce que journalisme ko liggey ko profession mo gandanɗa ene lamdi éthique ene lamdi déontologie ene lamdi formation donc ɗiɗon étape uji foof so a waɗani ɗum a fini tan a ɓami micro a heeɓi cameraman ma mo ene rewa e ma so Allah ɓuurani wallude tan waɗat bone par ce que arabeɓe mbi lisanuka asaduka wa illam taakulu yaakuluka ɓe mbi ɗemgal ma ko mbarodi so tawi a moɗani ɗum tan moɗete eno kalirɗa ni journaliste o omo manque professionnalisme o joomi no o lamdori ni e konngol ngol o fawi e lamdogal ngal par ce que sa wi neɗɗo hakkude ma e Allah lamdori mami a meeɗi wadde ɗum ɗo walla a meeɗani wadde ɗum ɗo so o haaliri hakkude makko e Allah ko gonga tan o jogori haalde so tawi ene fewna walla so tawi ene bonna kono ko gonga o jogori haalde te ko oɗon situation o waɗi donc gorko o haaliri no haaliri ni mais gorko o aussi omo felni par ce que gurdam ma ça te concerne won ko lamdeteɗa aɗa wawi jaborade ɗum ɗo wona ɗo foti lamdede kadi wona ɗo foti haalede mais so tawi a waɗani ɗum aussi wonko jabotoɗa jaabirɗa ko gonga jaabirɗa ko hulde Allah gati ko Allah lamdirɗa mais après ko wawi bonnude ko ɓuuri hewde eko jogori fewnude ko donc situation o ko noon yaari journaliste o manque professionnalisme no fewi mais aussi gorko o aussi kañumne kadi yaawi kadi o joomi donc ko ɗum vraiment ko noon jiirumo situation o merci beaucoup monsieur Sy e dokkat tan Mamadou Racine Thiam monsieur Thiam anne kadi holɗo woni yiyandema ok donc hélas bon min kam no darmi vidéo ndi franchement parler pour ne pas franchement tirer sur la longueur aɗa andi hande il y a beaucoup de télé privées au Sénégal te télé fof dartata ko buzz dartata ko nombre de téléspectateurs daroɓe ɗum donc comme no Yero wi ni hande journaliste weeɓani ɓuuri hen hewde c'est des animateurs
ɓama micro tan ɓama caméra xam nga avec le développement de l'internet wiye rewe am a faami mais moi quel que soit l'erreur du journaliste ou bien de l'animateur min je blâme le mari parce que franchement parler so tawi omo hokkuno respect debbo makko y a des choses ça ne se règle pas publiquement et déjà o posi mi question wi so tawi a meeɗi waɗa trahir debbo ma o wima hakkude ma e Allah mais an ɗon ɗon déjà tu devais lui même répondre ce qui lui ko wattamo choqué kanko waaji o par ce que déjà o a faami andan tigui wona jamo yiɗanma et puis aussi min ko ɓuuri kam mettude sur 14 millions d'habitants ou 15 millions d'habitants daroɗa publiquement aɗa wiya min miiɗi wadde trahir sehlum e debbam mais hayso ko tawino ko min par exemple debbo wino miiɗi wadde trahir e sehlam gorko mais mo oppanmo est ce que paami donc aussi kadi ɗum woni jangguinden aussi ko hande Allah oppi ñawlinde sa daari joni depuis combien d'années waɗi ɗum mais ko ɗeɗo balɗe a faami publiquement o yaltiri ɗum donc min mbawi wadde janggat tan ko mbaɗen ko moƴƴi sen mbaɗi ko moƴƴi tawa henen sen mbaɗi ko boni tawa henen ayan joni Allah ne wawno oppude ha o maaya yiya mais publiquement o haali ɗum donc moi je blâme le mari franchement parler et puis je donne raison aussi à la femme ko waɗi ko je suis parfaitement d'accord avec elle voilà merci voilà merci beaucoup monsieur Thiam Dembélé acca yo tamit dan mooy sa gis-gis voilà merci donc on calminama une deuxième fois on juurama juste aussi mi waɗa souhaité bonne chance miijitinande kokkuɗa kam parole o à nos élèves de l'élémentaire fuɗɗiɓe hannde wadde examen CFE et examen entrée en 6e donc nde ñagotoɗen Allah waɗanaɓe jaam e kisal ko kala baɗɗo hen mérité so tawi kadi enen naftoro yo Allah hokku ɗum en ɓenna inchallahu taala rabbi komo wuuri yaha collège et dans l'avenir aussi pour candidat yoɓe ɓe voilà par rapport à ça élage mi sikki so tawi jiɗɗa ko wadde situer les responsabilités directement hol jumɗo hen min je vais rallier à yero ko wi ko première photo jogui ɗum ko journaliste o gati hande en tolnima e jamanu yimɓeɓe ɓe darata holto ɓe poti haalde e holto ɓe mboɗi darade e holto ɓe koɓe poti wadde nden neɗɗo wonto jiɗɗa yiyede wonta yiiɗa yiyede wonto jiɗɗa haalde wonto jahata hay sa hokkama ya haal a haalata kono on jamanu hande woni en ngala joni goto foof ko mangi ni voilà johmama wa saɗa andi sa anda sa waɗi maîtriser sa waɗani maîtriser ko ɗum hande addi probléme aji men foof et les réseaux sociaux bonni dewɗe kewɗe hande e nder Sénégal walla e nder monde he sa ƴeewi e 100 temedere dewgal bongal surtout sa ƴetti jeunesse o les 80% woni e capanɗe jeetato hen ko réseaux sociaux ji ɗi woni téléphone aji ɗi bonni dewle ɗe sa wi téléphone noon a wi communication sa wi communication a wi journalisme donc foof ko hen jeeya donc ko ɗum ɗon tan jinnomi wadde hen apporté ndentoɗen ɗiɗo réseaux sociaux ji so ɗum ɗon ɓenni noon ay responsabilité ko hunde nde gandanɗa ene monitor surtout en test ɗo woto dartan mino joom suudam hande ala ɗo je peux me permettre de faire ce que je veux manam ko jiɗmi wadde foof mi waɗan ɗum par ce que debbam yalti o ala ɗo non dar eɓe gonduɗa e nder galle heɓe dar ɓen miñiraɓe ma e ɓen mawniraɓe ma wonɓe e nder galle heɓe dar aussi wonɓe sere galle mon ɓe ala fo tan neɗɗo goto mo fawata yitere e on nde natanno walla on nde yaltanno hay so tawi o anda ko mbaɗɗon mais fawane hen yitere janggo eɓe mbawi dardunema nden yitere donc responsabilité ko hunde mo gandanɗa sens mum ne waɗi élevé trop wona e mo ndenduɗa o tan mais ko entourage ma foof poɗɗa miijade hono ɗeɗon gueɗe saɗa miijo ɗum tan woni hunde sa yiiɗi wadde ɗum sa a huɗat donc a waɗata voilà merci beaucoup voilà merci beaucoup monsieur Dembélé dañuy jox kaddu gi rek Elisi kanko kadi yen yiyandemo ko e ko adda ko monsieur Sy ok assalamu aleykum DJ Hot alani ko adda ko ni yaaji goto fof e famoye mum goto fof e hakkille mum par ce que wiya ko gis goto fof yo ko hakkille mum goto fof yo ko miijo mum mais ala ko ɓuuri moƴƴude e neɗɗo éducation en soi ɗum woni fof par ce que aɗa andi jinnaɗo ne hat jinnaɗo so neyi ene woodi ha so tawi ana yettima a wiyama an e sa famille a woni kilifa wonde kilifa noon wona a resi debbo woni wonde kilifa ma ene woodi ko ɗum tubab so kali tubab mbiyen ko wiyete majeur hande so tawi ko tubakoɓe ko mbi ko woni woɗoɓe ko mbiyata so tawi a heeɓi 18 ans ma tan kamɓe kokkete indépendance ma
e nder oɗon indépendance mo o koskumale ɗum indépendance on no gandirta an no mbawɗa fewndirde janggo e janggo so tawi aɗa wawi darnude galle walla wawa darnude